وسيجنبها ما وئتنغول الأتقى كل دو الله الذين أون يؤتي ماله مؤين تت جوجي مم الله يتزكى pour لابا تو الله tawa yaltinira jawdi ndi wana yengo wana nannanti yaltinir tan ko Allah enela dum woni sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu o meedino wirtade Bilal odo Bilal ibn Jammuh kanko woni Bilal ibn Rabah ismuhu Hamama yummakko wiyata ko Hamamatu kanko Bilal bammakko wiyata ko Rabah yummakko wiyata ko Hamama ko gonɗindo Allah te gonɗuɗo e gonɗingol mum Allah omo gonɗini Allah omo gonɗi hen kadi ɗahirul qalbi ko labɗo ɓernde Umayyata ibn Khalaf ko kefeero kañum halfunomo so tawi ceeɗu waɗi pulum lum wuli jaw kanko oɗo Umayyata kuɗaɗo o yaltina Bilali so nangi wuli o lelnoya ɗum e kaaƴe o ɓoora ɗum ha laaɓa o lelna ɗum e kaaƴe so lelni ɗum e kaaƴe o ƴetta kaaƴal ɓuttal o fawa becce mum o wona wiide a seerata ko ni hane mayɗa fof walla jedda Muhammad ni tan kono kanko Bilali konngol makko bongol e moƴƴo fof ko ahad goto rasulu sallallahu alaihi wasallam wirtimo omo wiya noon nelaɗo wi goto mo mbiyata o de ma danne nelaɗo yetti Abubakar Siddiq o yewtide muɗo wi Abubakar wi naam o wi Bilal de nan leto Abubakar andi ko nelaɗo Allah yiɗi wiide ko faati galle mum ƴetti libar kanŋe fayto Umayya o wi Umayya kul Allah goppa o jeyar Allah Umayya wi ko an bonnimo so wonko mbawɗa dandumo kanko Abubakar tottimo libar kanŋe o nawti Bilal remɗino wanno wiɓe won konngol wi ala Bilal Abubakar wi ko mboɗo jogui maccuɗo ɓurɗomo tidde on kadi koye diine ma woni armi tottuma on goppamo mbasa leftudemo wiya mon konngol wi wayno Ishaqa boni Musayyibi o wi nde Abubakar Siddiq yetti Abubakar Siddiq wi ono foti ko jeeyata ɗum oye mboɗo yeeyama aɗa jogui maccuɗo wiye Nasdas ene jogui ujunnaje 10 menkede kanŋe piir ene jogui horɗe e maccuɓe ene jogui jawdi jahori o kefeero Abubakar noon ala fof waɗani yo jaaba Allah sani Abubakar tikkanimo woppimo ewa oɗo kuɗaɗo noon Umayya wi yiɗi ko on Abubakar tottimo on nawi Bilali o rimɗini Abubakar rimɗini goɗɗo ne wiye Amir bun Fuhayra on tawama walde Badri wara ko ñalawma mauna o rimɗini goɗɗo debbo ene wiye Ummu Umaysi o rimɗini debbo goɗɗo ne wiye Zuhratu nde o rimɗini o kanko Abubakar on ɗon tuubi jaɓi Allah wumi on ɗon ko korɗo hefereɗo wonno Abubakar soodimo rimɗinimo o wonti julɗo tan wumi kamɓe hefereɓe mbi ma adhaba basaraha illa Lata wal Uzza ɓe mbi ala ko wumnimo so wona Allah men biyeteɗo Lata e Uzza kanko debbo o heeɗi o wi on cemti Allah bonimon cemtata mi wondiri suudu Allah ndu Lata e Uzza mbawa nafde mbawa lornude tan Allah artiri ɗum guite makko kisa o watti yiide bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joni fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote